assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yaw pindi tv wonɓe nder leydi sénégal hay bo leydi mone mon foof salminama inde manama yettode sikki ala en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe oɗo aljuma ina woni sappo e jeeɗiɗi lewru mai 2024 joni joni paɗen koye jayɗe leydi sénégal. jayɗe leydi men e oɗo subaka hannde ne wayno ɓuuri artude koye ngon bismago ngo Ousmane Sonko hoore jagoro leydi Sénégal bismi biteɗo Jean-Luc Mélenchon mo ganduɗa ko chef de l'opposition française baɗɗo jilluɗo e nder leydi meɗen Sénégal e discours mabɓe hanki toon to UCAD université Cheikh Anta Diop de Dakar kono kadi ne tawe hen alhaali gestion d'inondation woni alhaali haɓade ko wiyete ko diƴƴe tooɓo tawi noon ko bonnoje ɗo e nder leydi men Sénégal puɗɗortoɗen ko jayde besbi le jour e oɗo subaka nden jayde wi ina wayno tan ko toɓɓe kewɗe ɓe jewtidi hakkude Ousmane Sonko e Mélenchon ha tengti ɗen toɓɓe biteɗe hono toɓɓe gueɗe rendo ko wiyete société alliance contre nature ko noon jani ko ɓe bindire gardini bindol ɓe koliti wonde ko Jean-Luc Mélenchon kañum de holiti wonde ni wonko yiiɗo e nder leydi Sénégal ɗum ɗon wona hunde ganduɗa nde ko fonnode wonde woni Sénégal wasde jabde ko yewti ko e lawɗinde walla ni dagnude ko wiyete ko alhaali gorkati debbati walla debbati gorkati woni homosexualité woni hen mbi communauté LGBTQ e on tuma noon kanko Ousmane Sonko o jabtima nde ƴetti konngol e wiide makko tan ko on ɗon alhaali ina famana ɗo e nder leydi Sénégal kono kadi aɓe jokki gerde ɗum hono no ɓe potini gérir ɗum kanko Ousmane Sonko jabti goɗɗum ko haali hen e wiide makko ko hay goto wawa haddemo fawde koyngal makko toon to Paris lamorgo leydi France tawi omo yaari toon e suddiɓe makko ɗiɗo kowona ɗum ko arti ha joni e ko yewite toɓɓe base militaire française ɗo e Dakar négociation walla renégociation de contrat pétrolier kono kadi alhaali ko preje foof ɗum yewtama hakkude ɓen ɗiɗo on ɗon hoore jagoro leydi Sénégal e on ɗon opposant France naɓe hono biteɗo Jean-Luc Mélenchon. Le quotidien e oɗo subaka hannde kam ne arti koye promotion de l'homosexualité à l'UCAD ɓe kam ko noon mbi manam tan ko waɗande publicité ɓen ɗon ɓe ganduɗa ɓe kañumen goni gorkati debbati ɗum woni ko yiya hanki toon to université Cheikh Anta Diop de Dakar Mélenchon les genres ko ɗum woni gardini bindol ko ɓen jandiyankoɓe bindi ɓe deftino koye konngol mo ganduɗa kam tigui woni Jean-Luc Mélenchon mbiɗo wonde tan ko ɗiɗo gilli ɗi ganduɗa ɗi nana mbeya aduna o ina poti hokkede jaɓanede dendagal neɗɗo jiɗɗo ɗiɗo gilli manam gorko yiɗa gorko resodira kono kadi debbo yiɗa debbo resodira e muɗum ɗum o wiide makko ne foti vraiment waɗade accordé woni jaɓede ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kanko député France Insoumis o ene wayno tan o haaldi ɗo konnguli ko yeeso Ousmane Sonko kono kadi yaadude kelle gurɗe wonande ɓen étudiant ji arnoɓe heɗade ɓe hanki toon to UCAD jayde li quotidien e oɗo subaka kam ne arti on alhaali homosexualité ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kanko kamɓe jani koɓe noon ɓe ciftini konngol ngol mawlidi gonnoɗo Macky Sall sunno e sahade woni e pouvoir ndi wino ko so tawi ine jokki ardade leydi Sénégal ne wayno ngal ɗon kuulal dagnetake ɗo e nder leydi Sénégal e on tuma noon Ousmane Sonko kañumni arti abbima e hono ɗin konnguli wi tan kañumenne ma jokku gerde honno mbawini gérirde manam ma jokku ha joni hormade walla ni ha joni mbiyen ɗoftade ko yiti koye on ɗon fannu leader de Pastef ne wayno erima Mélenchon e défenseur goto ko wiyete ko mariage gay woni ɓen resodiroɓe tawi ko joomen terɗe nanduɗe nde jewtata alhaali homosexualité e conférence uji publique toon to UCAD e yeeso étudiant ji ɗi ɗin konnguli kala ne jaaji e hello mabɓe tati nden nden jandi witede li quotidien la tribune e oɗo subaka hannde wi ko polygamie e LGBTQ Sonko ɓe mbi tan de ko deñi hakkille mo ganduɗa kam tiggude Mélenchon kanko premier ministre noon ne wayno wi wonde ko homosexualité ɗo nder leydi Sénégal ina famana manam ne waɗa toléré kanko on ɗon Ousmane Sonko noon o wi ko société leydi Sénégal ne andi on ɗon question kono kadi maɓe gère ɗum à sa façon Jean-Luc Mélenchon noon kañumni tengtini position muɗum mo jogui wiide wonde tan on ɗon communauté LGBT kanko mo daran ɗum hata dole makko ɗe tolni wiide makko noon kanko woni neɗɗo législature gadiɗo française mo ganduɗa walla français mo ganduɗa kañum tigui adi windude on ɗon texte kono kadi waɗi ɗum texte mo ganduɗa ko texte biteɗo hono proposition du mariage homosexuel e wiide makko kanko Jean-Luc Mélenchon ɗum woni ko wasori hanki yeeso étudiant ji yaadude e kelle gurɗe ɗeɓe kellana hanki toon to yeeso UCAD
Sud Quotidien ne wayno ari koye fannu goɗɗo ko wiyete plan décennal de gestion des inondations son paami ɗum noon woni ndeɗo eɓɓorde nde ganduɗa ko darinde gam ha joni mbiyen falade ko wiyete inondation ɗo e nder leydi Sénégal ɓe mbi faya koye yurnito ɗe koppereje mbaɗnoɗe hen ko tolni temedde jeeɗiɗi sappo e jeeɗiɗi milliards e halis CFA. Ousmane Sonko e gardugol ende ardi on ɗon conseil interministériel eko fati banggue alhaali inondation toon to Diamniadio e wiide makko tan maɓe jurnito ɓe cunno ɗin temedde jeeɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi milliards e halis CFA ɗi laamu leydi Sénégal wanno to banggue on gestion des inondations e wiide makko noon gam ha joni ɗum yuɓɓo rewa lawol no fewi ene wayno tan gouvernement o lelni peeje ko tolni e nogas ɗiɗi gam Sénégal naɓe daɗa eko yutti ko ha joni eko yutti e on ɗon inondation woni diƴƴe e ndiyam tooɓo bonnoje kala e saaha ndungu. Le Soleil guindiri nde ari koye on ɗon conseil interministériel eko fati banggue ha joni riwtude walla falade ko wiyete ko bonande inondation le gouvernement ɓe mbi tan de ko jopima ko tolni e toɓɓe nogas e ɗiɗi gam riwtude fanno e nder hen noon premier ministre Ousmane Sonko habri ma yurnite ko tolni temedde jeeɗiɗi sappo e jeeɗiɗi milliards e halis CFA ɗi laamu ɓennugu ngu wanno eko yutti e banggue haɓade fannu o e wiide makko noon fof ma ɗum yurnite pompage uji ndiyam kono kadi eko fati e banggue zone uji ɗi ganduɗa ɗi ko nokkuji jopaɗe to banggue inondation ko waɗa toon golle muɗum hay ko nandi hen fof ma yurnite goɗɗum ko tawete e nder nden jayde witede ha joni Le Soleil guendire nde ina wayno tan ɓe mbi ko jillu hoorejo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye ina tawe toon to Nigéria mawo yewta toon to Ghana e ñalawma hande o Dakar e Abuja noon yidde mumen tan ha joni ko jokkude ngal ɗon jokkodiral pattam lamiwal to banggue peeje ko wiyete stratégique jayde point actu nden ari e dawrugol Macky Sall hakkude muɗum e Amadou Ba ɓe mbi tan de ko rupture wawa wasde wodde manam taƴdiral wawa wasde wodde hakkude ɓen ɗon ɗiɗo yaadiɓe hanki jani ko ɓe mbi ko Amadou Ba mani wat créé mouvement muɗum politique tawi ko mbo jeeyani hoore makko hewɓe noon e jeeyaɓe nder lande alliance pour la république kamɓe Benno Bokk Yakar ma jokku abbade ma jaɓɓu e felo ma abbo mbiyen on ganduɗa kam woni Amadou Ba no jani ko ɓe mbiri Amadou Ba noon ma wat jillu e nder galleji diine leydi Sénégal tawi fandare nde ko ñagade duwaw beele ko yiiɗi wadde ko ene wawa wonde no hannirta ni on tuma noon jani ko ɓe mbi ko scène de l'APR kañum waɗi publié communiqué mo ganduɗa o ko communiqué mo ganduɗa ma ha joni ɓe mbi tan ko état de rentinde Amadou Ba ko woni e wadde koye oɗo saaha ɓe garti on ɗon mystère plan ko yewti ha joni e altitude wona yoga e député ɗi ganduɗa ɗi ko député ji Benno Bokk Yakar kucciɗi ɗi eko fati e banggue pusgu on ɗon coalition gonnoɗo ɗo gontuɗo hande opposition jayde l'éveil quotidien e o subaka kañumne yilloyi ko toon to Djoum ɓe jeehi noon ko jaɓɓoyade walla somdade e jaɓɓugal ngal o jaɓɓa toon jaɓɓugal kewgal dole no fewi on wiyete ko Cheikh Oumar Anne ko kewinde jamanu arno jaɓɓade on ɗon ɓiɗɗo kono kadi maire mo o Djoum révélation quotidien arti ngal jaɓɓugal paydingal ngal o jaɓɓa toon to Djoum o wiyete ko Cheikh Oumar Anne ɓe mbi ko Cheikh Oumar Anne ina jokki wonde lamɗo toon to Djoum goɗɗum ko tawete hende wayno ko nanggal wonande douane leydi men Sénégal kañumne kadi hepti ko tolni e kalis kewɗo tawi ko billet ji noir manam faux billet so rendinama e kalis CFA ma won ko tolni e milliard uji jeeɗiɗi e kalis meɗen ɗum woni ko ɓen dadiɓe pawi junggo kefti ɗum e juuɗe ɓe ganduɗa kañumen goni ɓen ɗon yinnoɓe bomde leydi ndi Stade Quotidien ko ɗon guddirten ɗo ɓen men jaydeji hono kala subaka janenkoɓe goni koye limtude club aji mawɗi toon to Europe ɓe mbi ko Galatasaray Juventus Chelsea ɓe mbaɗi namdal holtan jogorɗo ha joni sodde oɗo suka tokoso joguiɗo avenir Lamine Camara mo ganduɗa fettata ko toon to FC Metz kono kadi ko pipit équipe nationale du Sénégal woɓɓe kadi ne ɗaɓɓa mo ganduɗa kam tigui woni biteɗo Guirassy noon ko attaquant mo ganduɗa kam tigui jeeya ko toon to leydi witedi Guinée Conakry ɓe mbi ko Milan AC e Dortmund to kañumen kala ina jiilo sodde on ɗon attaquant mo ganduɗa ko révélateur ko révélation toon to championnat Bundesliga mbo Allemagne ko ɗum ɗo wonno ko tongunoɗen to banggue jaydeji leydi Sénégal e oɗo aljuma sappo e jeeɗiɗi lewru mai 2024 en jetti Djiby Dieng to banggue caméra et montage adi men e roɓindo jaydeji so Allahu lamɗo jaaɓi ko altine paaɗo inchallah
ɗo e nder ɗon mbawi jokkude hormade e ɗoftade programme Pindi TV programme uji paaɗi arde kono ko ɓuri hen ko mantinade ko yewtere moon wiitede paamen pamminen to banggue politique arta e toɓɓe e mbadi kuuɓal ɗe ganduɗa ɗe ko toɓɓe jojjuɗe kono kadi toɓɓe ɓennuɗe e yontere leydi men Sénégal ma rédaction mo Pindi TV yewtu hen andina on famna on kadi ko faami e ko yewti nden toɓɓere jogoro wonde ko janggo aset yo Allah hokku en ñallude dow jaam aljuma moƴƴo malaɗo